Banndiraaɓe e sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, yeeɓiyankooɓe Piindi TV, on njettaama, on njuuraama. E ñalawma hannde o, wonde ɗo e nder Daaka mo Madina Gounass, tawi ko ñalawma mawɗo e nder Daaka. Tawi kadi ko ñalawma mo hoore ma, jantuɗo e nder ñalawmaaji gadiiɗi ɗi. Sabu ɗo ngonɗen koye cérémonie officielle mo ngannduɗaa koye gardugol président de la République, hono son excellence Bassirou Diomaye Faye. Mo ñaagonɗen Allah, nde Allah juutnata nguurndam mum, newnana mo kadi donngal ngal o rondi ngal. Ko wonaa ɗum ko oɗo Daaka, won ko foti teskeede makko no feewi. Seydi Diop, Daaka Madina Gounass, gila fuɗɗi e yamiroore Alhaji Mamadou Seydou Ba Madina Gounass, fewde ñalawma hannde o, kala hitaande Daaka o e ɓeydo. Ko e nder ladde cuula heela wona. Ko e nder nokku ngannduɗaa hoore ma, arɓe ɗo ko joomen geɗe, joomen geɗe Allah, joomen geɗe jawdi, joomen geɗe laamuuji aduna, joomen geɗe martabaaji goɗɗi. Kono kamɓe fof ɓe ngoppan ɗum, ɓe ngara ɗo e nder oɗo nokku. Nokku mo ngannduɗaa, woni heen ko punndi, woni heen ko poussière, woni heen ko nguleeki, woni heen ko naange, woni heen ko ɗomka, woni heen ko waasde lootaade. Kono fof yimɓe ɓe njaɓri ɗum Allah, ndoondi ɗum, njaadi heen. Ene anndi ma waɗde ngal ɗo dental ko ngal dental alliyankeewal, Issa Diop. Mbiɗa anndi noon, heewɓe ma mbi wonde ngal ɗo dental no ngal ni, ko dental ngal, kono ngal fotaani hawde yimɓe ɓe. Sabu joom dental ngal o, ko on foti hawde yimɓe ɓe. Sa ƴeewi dokke ɗe Allah rokki mo ɗe, seernaaɓe ɓe o dañi ɓe, laabi ɗi o rewi ɗi, haw yetti ɗo, ɗo yetti ɗo en, hade o wonde nokku, e nokkuuji ɗi yirwi, haw yetti ɗo en. Ko on jeyaɗo foti hawde yimɓe ɓe. Kono wonaa ngal ɗo dental. Eɗen ɗamini to Allah, dental ngal ma ngal ɓuroy ɗo, so Allah jaɓi. Kawiseeji makko ma ɓuroy ɗo, martabaaji makko ma ɓuroy ɗo, kono kadi barke maggal ma ɓuroy ɗo, ɗo ngal yaha ɗo, Issa Diop. Ɗum noon, Alhaji Gawsu, Allah jaaraama, a jaaraama, a weltanaama, a nene, nde mbaawɗaa artande en tigi rigi, holko woni sabaabu darnde men ɗo, e kadi holko woni tagi haa mbaawɗen tigi rigi wonde ɗo e nder Daaka mo Madina Gounass. Daaka noon ko huunde haawnde no mbiɗa ni. Kono noon, woni darnde men ɗo ko garaangal hooreejo leydi Sénégal, woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Eɗen nganndi gila fuɗɗi ko e président Macky Sall, o waɗi, kanko o waɗi dawol, kono kadi o waɗi kirndol. Alaa heen fof o fecci naange. Daaka kam ene anndi so tawii yii hooreejo leydi, fuɗɗi ko e président Macky Sall, o teddiniri ɗum Daaka o. Kono kadi won ko golli ga e Daaka he ko heewi, sabu Daaka waɗi duuɓi jawtuɗi pour arde Daaka weeɓaani. Wonaa mo fof waawi arde Daaka. Kono hannde Daaka wayliima e mbaadi ndi ngannduɗaa ko kesiri, kesiri. Haa ko ngannduɗaa courant hannde nan baŋ yo baŋ, haa ko ngannduɗaa hannde bâche uji nan baŋ yo baŋ, haa e waawi waɗde clim e nder Daaka, ngona heen. Waɗde wayata kono hoɗi e nder galle ma ni. Kono ɗum fof ko waylo waylo e nder Daaka. Kono waylaani ngonka Daaka, ko woni sababu ngol Daaka ko hay huunde heen waylaani. Waɗde eɗen mbaawi wiide président Macky Sall waɗi heen ko ngannduɗaa taaɓal manngal. Kono noon kadi, ɓee ɗoo kañum en ne ngari njokkat. Nde wonnoo laamu ko wiyetee ko continuité. Waɗde kamɓe ne aɓen njokka e koyɗe ɗe président Macky Sall yaɓɓunoo ɗe. So woni holɗum, Macky Sall nana arannoo Daaka, kamɓe ne ɓe ngari ɓe njokki. Eɗen nganndi hitaande maɓɓe adannde woni 2024, ko président Diomaye ari. 2025, Allah waɗi Diomaye yehi Gabon, Ousmane Sonko, hooreejo jaagorɗe makko, lomtii mo. En njii kadi hikka président o tigi rigi e hoore mum, arani hoore mum. Kanko fof e faaɗeede e wonde njillu, kono hatta o ari, omo ɗo e nder Madina, omo jooɗdi e halifa o nder. Ɗum noon, maɓɓe kaaldu toon ko ɓe poti haaldude toon ko, ɓe ngolli toon ko poti gollude toon ko. Ceerno o duwanooma, o ara kadi o tawta dental ngal, o juulda e mumen tusbaare oon sahaa, o haala, o huccita e banndiraaɓe oon sahaa kadi. Dental ngal fof kadi jaabo e innde denndaangal arɓe ɗo e Daaka ɓe. Dental ngal jaabanoo ɓe, eɗen nganndi jogii konngol ngol ko Ceerno Ibnu Ceerno. Ɗum noon, ma o jaabto e dow denndaangal garɗo ɗo e Daaka he. E oon sahaa, so tawii o duwante, o waynondira yimɓe, njokken Daaka men ne wonnoo enen addi en ko Daaka, mbatten ko Daaka haa Daaka saakto e oon sahaa nde mbaawen yaade, Alhaji Gawsu. Allah jaaraama, a jaaraama, Issa Diop, ma jooɗi peewi, peewi. No mbiɗa ni, ko noon, Daaka Madina Gounass, mawɓe ɓe tawanooɓe 1960, 1962, 63 haa 64, tawanooɓe Daaka ɓe, so ɓe njii oɗo Daaka hannde, ma ɓe keɓ kawisaaji Allah mawɗi, sabu wonaa ni wano e oon sahaa, kono wayi no wayi hikka, no wayi jooni ni e oɗo sahaa. Kono enen tawanooɓe Daaka, ngannduɗaa ɓurɗen yiɗde Daaka, koye kitaale 2003, maanaam 2003, fewde ñalawma hannde, garnooɗo 2003, so arti hannde 2029, ene waawi wiyde wonde kawisaaji Allah mawɗi njiyaama e oɗo Daaka. Kono kadi ko ɓuri ko waɗde faayiida e Daaka o, ko needi ndi. So a ƴeewi hannde o, jamaanu Allah poɗɗo ndaani o, yimɓe ɓe no mbayi heewde ni, needi ndi no wayi mawnude ni, a wiyat wonde ɗum ɗo ko ɗum dokkal Allah tigi tigi. Ene holliri yimɓe ɓe, alaa ko ɓe njiɗi so wonaa Allah subhanahu wa taala. Ko ɓuri ko haawnaaade goɗɗum. Enen fof eɗen njiya wonde e dente baaɗe hono ni, so neɗɗo immiima e nokku mum, taƴi biye mum ari, Yiyaani halifa gadduɗo mo walla halifa gonɗo ɗo, so hoori, hoorde ko ene mettini. Wiya wonde min mi waɗi billet am, mi woppi haajuuji am, mi woppi hammuuji am, mi ari, mi yiyaani ceerno, ceerno jamaani baɗɗo recevoir, donc mi wonta artuɗo. Wone kadi, wone seernaaɓe kadi mbiya wonde hol sababu min ngarɗon yiide ko ziyaara ngarɗon walla noddan ngarɗon, kono on yiyaani mo hay gooto mo. Wadde won ko ngaranɗon, wona arano tan. Kono ɗo e nder Daaka Madina Gunaas, hay gooto sohlirta mi yiyaani ceerno. Ɗo ko an addata hoore ma, a wiya ar. Ko an addi hoore ma. An tefanto hoore ma. An ƴoganto hoore ma. An wuppanto hoore ma. An tampanto hoore ma. An waɗata paasuuji ma. Te kadi a yiyata ceerno. A owlata heen, a sunotaako heen. Te korta kadi a welti. Ceerno kadi yiyata on e junngo e junngo. Kono ene yiya on e nder ɓernde mum, ene yiya on e nder gite mum, ene yiya on e nder ruuhu mum, ene yiya on e nder sirlu alliyanke ɓurɗo mawnude o. Wadde ɗon, ceerno kadi waɗa e mon kala ko foti waɗde. Nde ɗon Pulaar wiya wonde heende alaa enɗi, kono ne muynina. Heende muyninirta ɓiɓɓe mum ko ndaarande mum e ɓesngu muɗum. Wadde ceernaajo o ne, o muyninirta dental makko ngal ko ndaarande makko e dental ngal, ko yiɗde makko e dental ngal, ko njurumndeeru makko e dental ngal. Tawi a ari ɗo, a yiino, tawi a ari ɗo, a yiino dental ngal gollirta ni, a yii ko woni ɗo ko. No mbiɗa ni, naange e wulde, yimɓe ɓe nan ɗo gila subaka, keppaani, kaaɓaani. Kala nde ceerno hokki yamiroore, yimɓe ene keddoo yamiroore nde, e ƴeewde holno gollirta ɗum. Hay so tawi ene muusi, ene metti, ene haamni, te joomum en keppata, kaaɓata. Haa nde koɗo o ari, duuse, waɗe teddine, waɗe ko fotnoo waɗeede. Koɗo so yii kadi ɗo yimɓe ɓe ene njokka, daaka mumen no waɗirde ni. No mbiɗa ni, waɗiino duuɓi keewɗi. Sahaaji Ceerno Jalal Din ne wiya noon, daaka ene foti siftineede yimɓe ɓe, yimɓe ɓe ene tampanno, ene muusanno, ene mettanno, ene haamno haa ɓura ɗiɗo duuɓi gonaaɗi. Kono haɗaani hitaande fof yimɓe ene ɓeydo arde. Sahaaji yimɓe ne mbiya woto kaale ko muusi e daaka. Alaa, haaldete ko haa yimɓe ɓe ngannda yiɗooɓe bonnitde ɓe, walla yiɗooɓe wiyde, ahaa, daaka wayi ni, waati ni, yimɓe ɓe ene nguurta heen, ene njaha heen, yo ɓe nganndu ɓurin ɗo muusde. Sabu waɗiino ɗo sahaa, waɗiino weendu. Weendu won ko yannoo heen. Heɓnooɓe yarde heen ɓe kamɓe fof ɓe maayi. Te hattaani ɓeen ɓiɓɓe mumen hannde nan ɗo kañum en ngarti daaka. Mbaɗa waawnoo wiyde baaba am yehii toon maayi, holko mbattanmi toon? Kono ellee ko ɓeen ɓuri soobaade e yiɗde hannde daaka no wurtiri. Wadde daaka ko huunde haawnde. Daaka ko huunde nde ngannduɗaa ene jogii ɗo fuɗɗii kono alaa ɗo haaɗi. Wadde so tawii aɗa haala daaka walla aɗa sifoo, no mbiɗa naane ni, mi nanii e konngol ma aɗa wiya ko geej. A waawaa wiide aɗa ñeɗa geej haa laaɓa, walla kornaa ɗum, alaa, a ñeɗat heen ko kattanɗaa ko mbaawɗaa ko kuutoroɗaa. Ngoppaa ko heddii ko, woɗɓe ɓe ngara kuutoro. Aduna waɗi ko dame e daawe. Moni fof, noon hono yawana dokkal mum. Sabu kala dokkal, joomum ene haawtoo dokkal mum. So tawii a yawanii ɗum, njawiɗaa ko hoore ma. Moni fof woppi ɗum e dokkal ngal Allah rokki ɗum. Kono moni fof ene hokka hurum e geɗal. Kono heddii ko daaka, Allah waɗani en enen wiyooɓe mbiimi. Ko kañum woni dental men ɓurngal mawnude hannde e dente men ɗe njogorto bannge diine. Haa ni e ɗemngal fulɓe ene yiyti hoore mum, Gawsu Jaako daroo ene haala ɗemngal ngal, goɗɗo e goɗɗo daroo ene haala ɗemngal ngal, jaayndiyankooɓe ɗemngal ngal ne njiyti heen koye mumen. Heddii noon hay so goɗɗe ngoodi eɗen mbasiyoo jaayndiyankooɓe ɓe yo njaaɓe kaala ɗemngal ngal. Sabu heen sahaaji aɗa ɓeen ngoytoo ɗum. Ene mbiya, ahaa, dente goɗɗe ɗemɗe men kaalata heen. Ko jaayndiyankooɓe njahaani toon. Sabu hannde so Piindi yehii toon, haala ko Pulaar. So Manda yehii toon, haala ko Pulaar. So Oolel Media yehii toon, haala ko Pulaar. So Radio Galamba yehii toon, haala ko Pulaar. Wadde mbaɗen feere no mbatten yaadude e dente goɗɗe, hay so tawii wonaa dente men to bannge ɗemɗe men, mbatten haalde bannge men, annde men kewatten ko. Ɗum noon, njunnoomi yettinde ma, firma. A jaaraama, Issa Diop, golle ma feewi, banndiraaɓe, Allah jaaraama, jaaraama. Haa hannde en jokkat rewindaade golle gonɗe Daaka ɗe. Ñalawma hannde o eɗen nganndi, eɗen keddora balɗe ɗiɗi walla tati duwaade, sabu altine duwetee. Kono hakkunde ɗo eɗen mbiya tan, banndiraaɓe ɓe hakkillaaji no feewi, ɓe ngannda Daaka ko dokkal ngal Allah rokki juulɓe. Ko dokkal ngal Allah rokki Tijaniyankooɓe. Ko dokkal ngal Allah rokki Senegaalnaaɓe. Kono ko dokkal ngal Allah rokki Fulɓe. Wadde ngal ɗon dokke noon, so tawii a woni juulɗo ko heen njeyeɗaa, hay so a wonaa Pullo, so a woni Senegaalnaajo ko heen njeyeɗaa, hay so a wonaa juulɗo, so a woni Tijaniyanke ko heen njeyeɗaa, hay so a wonaa Tijani, hay so a wonaa Senegaalnaajo, so a woni Pullo ko heen njeyeɗaa, hay so tawii a wonaa Senegaalnaajo. Alhaji Mamadou Saydou wiino ni, ɓame, on dañi. Ɓame, on dañi. Ɗum noon enen panndinen, en keɓi. Haɗa en keɓi, en keɓi, panndinen. Allah jaaraama, Allah jaaraama, on jaaraama, on haa yeeso, haa yeeso, laawol, laawol.